saka men fulɓe tawa baale meɗen wasa ko jeeɗo miɗen jooɗi ɗo miɗen botto miɗen ñaama miɗen welti hoorejo meɗen mo Allah teddini hoorejo mi yetti Allah kewtal hoore soso koti mo Nigeria alhaji docteur Mouhamed Bello boɗejo inchallah nimo ɗo asami Allah finde funa haale ke noyi hoorejo wayi ya laamiɗo wayi on jii namin jooɗi namin ñaama e makko o wala fu gacce alhamdulillah delle hooreɓe pulaako fu ni hani waɗa mi accan nami tada ɗo e jiga ɗuma biyata an wala ko biyata na hunde ko waɗi visé inchallah laamiɗo woni ko kollata e seɗɗa go mana inchallah pulaako addunaru fu na daare lekki Gana e miɗo wara Gana balɗe ɗo inchallah to asami Allah nen ya ko hoorejo wi o wi omo wara Gana li balɗe ɗe ɓoyata fi delle asami Allah wallu Allah yaaru pulaako meɗen yeeso hoorejo kay mi anda fu ko min kalata e makko delle asnami Allah wallumo Allah yaaru golle makko yeeso Allah junnu gurdal makko mo fon salminama assalamu aleykum محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا Karamo Amadou Mamadou Sow di Jom Fama deuxième vice-président Tabtal Pulagu Mali deuxième organisateur Tabtal Pulagu Mali Jom Fama Mokhtar Sow Matsulo Tabtal Pulagu Papa ne Matsulo Lambo Gorko Page batto findine do go gulali mu jajay natal nage jom mangu futa mo alday namna gunne no jambu kaadi do ado likke ko fi jangaka ene bona ko fijiraka ene majja lamdo mo wujjani lamu ko ni lamdo wayata ko ni neddo mako ba wayata ko ni ballo leñol wayata min tawi ada jogi darde do Nigeria do min tawi ka dugol so dugol ala tuba wonta ko fenere merci beaucoup min nani no ada wori tenkew good morning, yeah. How are you? So sindo ko serdu jogi no mi seranma e sindo ko avion jogi no mi nanama e nder duule Aïdiyade, Honorable Idrissa Sangare, Ari Doftima. Honorable Idrissa Sangare, Ari Doftima. Honorable Dibojade, Ari Doftima. President Nyai Buli. To celebrate the milestone of a dexterous man, a gentleman perennial potential, a mentor par excellence in life and deeds, an action-oriented leader, a true Nigerian, a bridge builder, a humanitarian one with quintessential essence and intricate mastery. General Jogoto, Hanko Ardi Sonde, Chad. Kullum min juli da wuri go to makka kullum min juli da wuri go ba ta yannan sai ni ko wani wasana murya ɗum hanki mi nanata to radio bello bonino mi wimo e o wi hande to en jari ndiyam mi yiɗi jooɗoɗen bolwen haala
min jooɗi min bolwi e on ɗon tagaɗo min mi nani on kaala kam meeɗa nanugo ko o wi'i ngol leñol daga Allah waɗi on gaylitowake on ngari on tokki ndu yaadu ko ko on ardi to ta ɗum soppitoroga on paami hunde nden noon no nde woni to e ɗum ko mi ɗawnata wi'ugo en go'o mi jaɓi ndu yaadu duuɓi sabi mi jaɓi bo mi huuda e leñol an 100%. Kungiyawol ngol barkangol ngol leñol en kafotongol ngol Nigeria ka ko kala leñol men to woni kap en gaɗa e registre magol a gomnatance en dokkay ka'idaji en dokkay wiyayum hanko ay gonga fulɓe hande duniyaru noon no wona to ni giɗa min mi neeɓi mi wi'ata fulɓe to kawtae ko'e e jala to kawtay ko'e e moya ngam ko waɗi joni siyasa to ɗum ummake ɗum waɗay ɗum ɗum raɓɓiti ɓe ɗum hutinirta ɗum wadda wato siya tsaro nder leydi sey fulka to ɗum wi joni ɗum turake ɗan sanda en ja nangowaɓe kidnapping to ɓe ndinni ɓe ɓe nangata dow lawol fulɓe to mana to ɗum Baba ku rika kabbara mana kunna rika kabbara har joni fulaku ɗum ɗon ɗum majjayi e ɗum ɗon nder fulɓe neeɓi nder taro to ɗum wari ɗum waɗa e taro sana'a to a yiɗa hausa ko a yiɗa fulatanci ta fuɗɗinanugo ɗum wi a yiɗa hausa ko a yiɗa fulatanci a yiɗa fuɗɗi wonnago amma daga ɗum fuɗɗi ha joni mi nanayi goɗɗum wayi ɗum saabi kono hawso goɗɗum hawsa gam ɗum ɓe waɗi gam komoye gaɗa komoye bo e nana Allah waɗira kakamen ɗo o wi ɗum fuɗo on cibiru goo ɗum woni o boluɗo o arse min emi nana inde mako ni emi durandi saye hayi waɗi mi ƴami o dottijo on hanko mi nanayno inde makko toon ɗum emin dura wara ɗo woni min to mi dari mi darɗi fu mi jaɓayi fulɓe mi jaɓayi fulɓe amma ta yi fulɓe fujja tawi fulɓe fujja ko waɗi fujja nder suuɗi ɗi fulɓe gonɓe ga e woodi wonɗo suudu kam ma kono a ɗaani no a huyni daga to ɗoymo ɗum wima suka wane wuji ange hoore ma mbiya ka en fewre mi andi ɗum fewre kam e wattan to amma nde Allah waɗi fulɓe e woodi fulɓe e woodi muna fulani e woodi fulo e woodi pulo e woodi pulo e woodi maccuɓe ni dole fa ɗum heɓa ko woni to kawai ko mbi'eten ko daga nden ɗon nden heƴi to enen garoyowo pat wara seni wara sarko leñol meɗen ɗum yaadu meɗen on mami nono ko ɗum wonata pat mi waɗi alƙal to Allah jaɓi yardake mi arta e ɗaɓɓutugo on taw ngaro ndaaren gi'en noye ɗum waɗata no gaɗeten ngam hikka ɗo gardama ɗuuɗe woodi goɓɓe ɗo wiyama on jege en fof mbi mu fulani mu dege en yogoma hankali mo a haɗayke e woodi
e ngar wawi fof ok on daban salamu aleykum minen ɗo to min hujjannan koye mi tawra ko ɓi goɗɗo ko mi huuɗo maɗa natta e nder ñiwre ni sey wurto ko kunno hiite suudu laaɓani ni sey hunde nden laaɓaniam to ɗon mi ɓeydi ilmu dow no fulɓe ayi go'o ɗo to jeyeten en narrata fata kotiren cip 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 way dey ka saɗanayi en galaɗɗi nayi eɗi kawri gala ko gon ɗon wonga tawi wala to waɗi wonge watori ma galagga nga to hibbitake gaɗa hengi aɗo wonge boy ko jimbito wiya morgay ko pamana e nayi wonge mo ŋaaɓe ɗo to ŋaaɓe wi boda fayede mo ɗon wata kam ko waɗi ayi kono bayani ɗo on o wi cewa ha joni ta yahi fulfin a tawata suka wonjan min komi tabbitini balle nami mi walla min tabbitama min fayi mi tabbitini fada cewa gam ko waɗi mi daroto ha ko yeeso shugaban kasa mi yafulum gam min ha joni mi nanayi e ira nden leñol ngol mi ummi nder leñol ngol mi ummi ha joni mi tabbitina bandiraɓe leñol gotol mi jaɓɓake on ɗi wonde fulfulde toon nde mi yehi wonde leydi weno hen mi jaɓɓake on jarama andi on jarama ɗum ko andi min jaa nder fulɓe min nana fulfulde daban daban ko on jaɓɓake on konga hande ɗo to mi jooɗi mi nani belɗum min mi wiya daga mi laamani fulɓe ma meeɗa mi nana belɗum mi nana sewɗo nden nono ko hewta mi fuɗɗa nanugo on gara e baawa mi numayno min min wurtinan nden leñol on wurtiniyen nden leñol kay ɗum acci wargo moɗon ɗo hande إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفر والتكفير ودمر عليك أعداءك أعداء اللهم انصر من نصر الدين اللهم أقبل من خذل الدين اللهم أنت أمرتنا بالدعاء وأمرتنا بالإجابة ندعونك كما أمرتنا أجبنا كما وعدتنا إنك لا تخلف يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أنت أمرتنا بالدعاء وأنتنا بالإجابة ودعوناك كما أمرتنا أجبنا كما وعدتنا إنك لا تضل الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تنجينا بها من الأحوال والآفات وتكفينا لا جميع الحاجات وتدحرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم ثبت أقدامنا بالخير اللهم ثبت أقدامنا بالخير ولا تصبر أقدامنا بالشر يا رب العالمين يا سيد المستشرقين يا توصل وتجيسون يا مخرج الكرب ومكروبين ولا مكاننا ولا علم حالنا ولا يكفى عليك شيء من امرنا ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ولن يصيبنا الا ما كتب الله لنا مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قولوا امرها الى الله ان الله بصير بالعباد وكلا تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال
الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يا عبادي الذين أسلموا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله